ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to feral to dabbe to dabban to windinga to mbañ to ñaabina to jawaldi to gurela cooga to tampi daro to burguduna to atn ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelel gawdi ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno mamadou sisé ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tidiane kane to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ma jaaha to kay hayri jiiɗe hande o min yubbine to noon kursi pusci tawa kadi ko gorgol naaɓe jubbini ɗum ha joni to leydi Mauritanie ma jaaha to Nouadhibou ko fati e dokkirgol guura e produit ji coɗorɗi e lawƴirteɗi ɗi jagorɗo de kalfinaɗo ko fati e hagge innama aadi en hokkiri e ndera kasoji ɗi Nouadhibou to leydi Sénégal deuxiéme cas variant britannique mo hinde coronavirus yitama e ndera leydi Sénégal to leydi Mali aseda hanki o ko militaire goto wara damal galle mum e nder wuro gawo to legal château to Congo Brazzaville ko aleda hande ɓe dawri sumgoji mabɓe suɓade hoorejo leydi bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen docteur Djibiso safriyanke wettiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonden docteur Djibiso ene jogui beelema mawɗo hablude dendagal bandiraɓe Mauritaniaɓe kala ñande no gasiɗinde ɗo henna lewru mawo taccugoɗo henna maayo o yabana tonto guende Mauritanie on gon wuuro ko docteur Djibiso fayi o fayi kono ko biyeteɗo tumbel noon waɗɗani guuriki o jippoto ko galle ceerno Harouna Daouda Ndiaye kala jiɗɗo yiide docteur Djibiso ene tawi Mauritanie oɗo saaha heblo no moƴƴi ɓoyata ma docteur Djibiso yaɓantu wuuro Makama eɗen gandi Makama ko wuuro manggo hettinago ɓoygo sabbade docteur Djibiso safriyanke kumpitiɗo ñabboji cuuɗiɗe e nder ɓalli siftindon docteur Djibiso ne safra ko wayno nem kiis fibron hémorroïde cuuɗiɗo e peñƴo kala hémorroïde neɗɗo dunkude ɗesnude kono kadi ɓuutowo koye musoje ko wiyete rewam kono ne kadi asma fode docteur Djibiso accani hay seeɗa docteur Djibiso ene jogui siroji ballitoji gorko on jaaɗa ha ustora taw kadi siroji ngala rewam pewnira ko leɗɗe men gadanteji ki docteur Djibiso witti ha heeɓi hen ko laaɓi saari ha to Wourossogui pharmacie docteur Djibiso ne tawe ɗon kono ne kadi toon to Kidira ha fayma toon de Dakar Kermassar arrêten kala hen noon ɗo jiɗɗa hebde docteur Djibiso mbatta ko 00221 77 244 92 81 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa 00223 numéro Mali 70 85 72 47 walla mbaɗa 00221 77 924 16 81 nototoma ko ɓiyeteɗo makka ɓan walla mbaɗa 00221 77 972 56 17 Yaya Ban Dakar nototoma mbadden danɗo faade docteur Djibiso. waɗi koɗonteɗo golli koro o sahama Ramadan ceerno Djibisi ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ñooro ceerno Djibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djibisi ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo listihar ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djibisi ene safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe dartoraɓe kala ceerno
jibisi ene jogi pegge ɓeydoje arsigaji e ɓey pegge ɓeydoje ndenka omo jogi usula e siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. ceerno jibisi ene jogi leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo ko so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa. ceerno jibisi ne yawrani ɓen waddaɓe korte wonduɓe dabaruji e wonduɓe rafiji goɗɗiɗi doctoreɓe gandi. ceerno jibisi to mbawɗa wonde e leydi kala oɗon mbawi liggodirde hano hannirta ni. ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune dendagal rafi mo neɗɗo wawi wondude kala so tawi ka miskin Allah o yananama ka miskin Allah omo safruma ha jittuɗa hoore maɗa. so wona tawa ko marɗo ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni rafi mo hoore mo wahliti ha haɓɓa walla janowo borogal ko ɓe ɗiɗo woni ɓe ceerno jibisi safrita Allah ɓe heddiɓe kala so yannama ka miskino o safruma ha cella ha jittuɗa hoore ma. ceerno jibisi ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netek dendagal taximan dendagal chauffeur e nder wuuro to mbawɗa wonde kala sa yettima Nouakchott a wi nawe kam to bureau ji ceerno jibisi ma adde ha jettuɗa. so tawi a ardi koyɗe maɗa ha yetti to legal nettit so pullo so cabato so sarkule so mbawɗo wonde kala sa wi yo sifane walla yo holle bureau ji ceerno jibisi ma holle hano hannirta ni. ceerno jibisi ne jogui base muɗum e pharmacie mum to leydi Mali toon woni toon ko miñi ko ne wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00223 90 22 94 71. so tawi noon kanko ceerno jibisi jiɗɗa hebde walla jiɗɗa ko ɓurɗo labde numéro makko ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp. ceerno jibisi noon wiye kilineɓe mum noddoɓe mo e kala saaha walla waɗoɓe message uji omo leela jabtade wona anje walla salade jabtade mo ala ko hewrede yo jomum wallitoro muñal tan e kala saaha kadi e rappelamo hano hannirta ni. ceerno jibisi komo Allah luɓi hande gandal ɗum noon mbaɗen danɗo faade makko. kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo bira nogas e goo lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ali Abouba e to kabru to gando karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie puddarɗen jeena ha to Kaheydi to Kaheydi noon ñalawma hande o ko kursi pucci tawa kadi ko kursi juɓɓinteɗo guila kay hitande 2017 faade ñalawma hande o so wona kay hitande 2020 ɓennude nde ngol lawol gotol ɓe dirtini ɗum kay caggal nde rafi coronavirus hanno ɗum ɗon yuɓɓinede kono tuggi 2017 faade oɗo saaha joni kala hitande eɓe kewi yuɓɓinde ɗiɗon kursi pucci baɗeteɗi e nder région di Gorgol hitande hikka nde noon édition hawri koye ñalawma aleta hande nogas e goo lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo dendagal pucci waɗɗiyankoɓe tawateɓe nder région di Gorgol ɓe hen ummima to Likseyba to Dala Haya to ma fondu to Jewol e dendagal guure taɗiɗi kala hollirama ni yoga e guure taw ko hoddiɓe men nde wonnon ma yonani keɗol ummima to tade maayo tati mbawi kay ardede to ñalawma hande o to Kaheydi tawtorede kursi pucci baɗowo e oɗo sala ha joni mo gonɗen ɗo to Kaheydi ma en ketto hen noon cimtol goto e Likseyba naɓe tawa kadi ko gardiɗo délégation Likseyba naɓe ko wadɗiyanke gana biteɗo Keccel Thiam ma en ketto hen cimtol makko Keccel Thiam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jam ñalle moɗon hettiyankoɓe ɓiɓɓe fulɓe jam ñalle ma Gali Abouba jam ñalle maɗa
fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Abdoulaye Sarr gali Abouba e Amadou Dia Pullo e dendagal haaloɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe goto moɗon kala min calmini ɗum to woni kala inde muɗum e yettode mum e hande noon ko ɗo min goni e wuuro meɗen wiyeten ko Kaykayde e galle musidɗo meɗen biyeteɗo Mamoudou Diawara kadi ko guindiyanke tigui tigui teskaɗo e nder kala ko fuutankoɓe ne dillira e ɗo e wuuro meɗen Kaykayde e diwan muɗum hande noon adimin ɗo ko wadde course pucci ɗi noon dendagal bandiraɓe kala notitima ɗo jogli gonno e nder diwan meɗen gorgol e foof gaari ha banggue meɗen ni caggal maayo woni hen taccuɓe gaari enen gaddi dimaɗi mumen e tawi ari ɗo ko ɓuuri teskinde ko liksaɓe naɓe gaari ɗo hanki ne garde dimaɗi mumen kañumen ko ɗo mbaali e yimɓe meɗen jowolnaɓe noon gaari ɗo hande ne garde dimaɗi kala kadi noon dimago wayanno e nder Fouta yooɗa walla weela walla teskino e nder guite banduɓen e jowolnaɓe gaddi ɗo e gaari kene kamɓi hen darapoji ne mbaɗi oɗon gandi jowolnaɓe gueɗe mumen ala hen ko fammi bawɗi ne dilla sabreji ne dilla mouvement ji ne mbaɗi ɓe tawi ɗo kayɗinaɓe noon mbi wonde kañumen gona ɓurtaɓe lelna e hande noon ko so tawi en juuli taksan woni kursi pucci ɗi inchallah so tawi ɗi quantité togde noon ko woni hen kala mamin garta moɗon min kaala noon no gueɗe ɗe jaari e ɗum ɗo noon min calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe goto moɗon kala so dari ene darori yo Allah ɓeydu balɗe e barke Allah jarama on jarama haalata e moɗon ko musidɗo moɗon Keccel Baylo to likseyde a yii to dimaɗi ɗi cikiri ko kanƴi cikiri ɗo joni ndimagu noon so tawi ko gomin kooli nanɗo ene deƴƴi ko heddi ko noon ko mouvement ala kala komin kalata min mbiyata mbimi so wona golle ɗe mbaɗa jiyon e wassalam on jarama Kecco Baylo golle ma jooɗi peewi ɗum noon emin paadi résultat ji minen foof eminen jappi noppi amin paadi résultat ji en mbawa noon uddude ngoɗon hello tawa kadi en calminani musidɗo men biteɗo Amadou Baydi Longdou enen gandi ko waɗɗiyanke ene jeeya kadi e kala saaha hewɓe hebde polgu kañum e Oumar Mody Diong e oɗo saaha joni tawteɓe nder wuuro men naftorɓe keɓani tawtorede ɗiɗon kursi kono eɗen gandi hakkillaji mabɓe ene keedi toon ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi en kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala saaha aseta hanki o ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas en ayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere nogas e tato holkiso waɗa tumanoɓe ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder holkiso he noon hen sappo e jeeɗiɗi tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso sappo e ɗiɗo e nder ɓe cellano kepti cellal mumen hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi fittadu muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie kala hitande ne teska tigui windere nde ene jogui goomu taw ko hewɓe wadɓe ɓetoji muɗum kala hitande ɗina ɓetoji noon koko fati kay e oɗo saaha joni ko fati e leyɗele taw kadi ko leyɗele biyeteɗe kay ko ɓurde moƴƴude to banque gonka hitande hikka nde noon teskama tigui wonde leydi Mauritanie teskama tigui hitande hikka nde leydi Mauritanie ɓe perdi ɓe mbasi parasuji joyyi caggal kay ɓe jatiri ɓawo kene wona ha timme parasuji joyyi saabu hitande hikka nde leydi Mauritanie kañum ari temedere capantati ɗiɗi capantati nayyi ɓiwol woni 134e place hitande rawane 2020 ko kamɓe garno 129e place so tawi noon ko nder leyɗele leydi Mauritanie on paami tigui yatiri ɓawo no fewi kene ɓerti beyti perdi kene wona palasuji joyyam teskama noon nder leydi so tawi noon ko banggue leyɗele ɓeɗon wiyeteɓe arabeɓe leydi Mauritanie ardi tan ko leydi gotiri ndina woni leydi Yemen kañum ari ko temedere capanɗe nayyi e gooji 141e émirat arabe ini noon ko kañum heedi yesso dendagal leyɗele arabe ɗe kala kañum ari 28e rang mondial so tawi ko Qatar kañum ari 3e leydi Libye ari 5e e nder leyɗele arabeɓe so tawi noon ko leydi Finlande ha joni kañum jogui araray kañum heedi yesso to banggue leyɗele ɓurde kay moƴƴude ɓeɗo welde wurde ɓurde deeje e oɗo saaha joni ko leydi Finlande kañum a jogui drapeau taw kadi ko ngol ɗo waɗi lawol nayi ɓiwol keɓe keeda yesso keɓe kewna occupe premiére place e nder windere kala teskitama noon rewe mabɓe ko ndiɗo leydi wiyetedi Danemark rewi hen leydi wiyetedi Suisse rewi hen leydi wiyetedi Islande ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar oɗo saaha kala armée leydi Mauritanie tawetno tigui e nder légion motrice Zemour taw kadi ɓe gonno ko wadde entraînement woni manœuvre militaire moɓe iniri Zemour 2 noon nde wonno ko hikka waɗi deuxiéme édition e ko ɗum waɗi noon première édition ɓe indirno ko Zemour 1 e ñalawma e oɗo ngollo lawol hitande hikka ɓe indir ɗum ko Zemour 2 ɓe mbaɗi ɗum noon ko ñalawma ñande aljuma nde ɓe uddi ɗum ha laaɓi ko ñande aljuma ɗum gasi ha laaɓi ɗum tawtorama uddugol entraînement noon hono jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate
denka ɗekki salam biyeteɗo hannena wulsidi wondude chef d'état major général des armées Mohamed Bamba Maguette ko aseta hanki o noon ko aseta hanki subaka kanko ministre de la défense o hannena wulsidi o miti toon to réseau Joyrad o arti toon nakcota so tawi noon ko chef d'état major général des armées ko toon woni ha kiiɗe ko kiiɗe hanki o hindi toon o arti toon nakcota lamorgo leydi Mauritanie kamɓe koninkoɓe noon wannoɓe toon manœuvre militaire e nder oɗon région kala hollirama tigui ɓe kutorima matériel kewɗo no feewi ɓe kutorima tigui guila e werlaji blindé ha e mortieji ɓe kutorima kadi koɓe kutorima armé lourde kewɗo teskama kadi hay laaɗe diwoje ɓe mbawi hutora ɗum e saaha kay moɓe uddata ɗum noon cérémonie nde ɓe uddata ɗum kay hollirama tigui ɓe dokkiri toon matériel scolaire kewɗo guila defte ha e kayyeji ha e kartaɓe e bikuji kala ɓe dokkiri ɗum toon wonande ɓeɗon sukaɓe janggoɓe école aji tawteɓe e nder oɗon région mo Trisémour ha joni kabaru ruji men e demgal plateau leydi Mauritanie jeen ha to Nouadhibou aseta hanki o commissaire aux droits de l'homme à l'action humanitaire et aux relations avec la société civile biteɗo Mohamed El Hassan Ould Boukhayes o fulo ardima tigui ko fati peccurgol e dokkirgol nguura e matériel taw ko matériel lawjirɗo e codirɗo wonande ɓeɗon sokaɓe wonɓe nder kasoji tawteɗi e nder Nouadhibou ene tawtora ɗon on cérémonie en tawtora on sehe cérémonie noon Yahya Ould Cheikh Mohamed Val on ko gouverneur woni tigui ko wite wali dakhleta mo Nouadhibou ballal ngal non o muri tigui koye commissariat aux droits de l'homme e ko ngal ballal non ko maaro sukara makruna nebam e produit ji kewɗi taw ko produit ji lawƴirteɗi e produit ji codirteɗi kala kanko Mohamed Hassan Ould Boukhayes non o holliri tigui o holliram tigui o naati ha e nder kasoji ha e nder bureau e nder kasoji hesliyaji kasoji ɗi kala ƴewde kay holno ɓeɗon kaso prisonnier ɗi holno ɓe gurdi e nder ɗiɗon kasoji se no mima to Nouadhibou koto Rosso-Paɗe noon hono koolaɗo kuuɓal to ministère de la culture de l'artisanat et des relations avec le parlement biteɗo Mohamed Abdallahi Salem Ould Ahmed Doua aseta hanki o ardima cérémonie taw ko uddirgol to Rosso Mauritanie bureau taw ko bureau mo mbiyata bureau régional taw ko chaîne télévision biteɗo e télévision Mauritanie biteɗo Ela Mauritania gon bureau noon gon bureau al Mauritania noon ko kañum jogatama jog couverture région mo Trarza et région mo Brakta Nakala maire Rosso noon hono Bamba Ould Dramani o holliri hen weltare makko mawde no fewi nde wuuro makko Rosso kay suba e oɗo saaha joni waɗa toon goɗon bureau taw ko chaîne antenne chaîne biteɗo Al Mauritania ha joni kabaruji men e demgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon to leydi Sénégal waktuji seeɗa tan caggal kayde laamu leydi Sénégal ittino tigui hollirno tigui wonde gasi ha laaɓi koɓe mbiyata état de catastrophe sanitaire itta ha laaɓi e nder ɗiɗi he hollirama noon ko ɓooyani waktuji seeɗa pawi hen tan ko fati kay tawa kadi adduna ɗum koko fati e oɗon mboroso biteɗo coronavirus hollirama noon waktuji seeɗa pawi hen noon catal bitegal IRSF woni institut de recherche de santé de surveillance épidémiologique et de la formation ɓe kolliri tigui wonde neɗɗo ɗiɗaɓo woni deuxiéme cas taw ko variante britannique yitama e nder leydi he tawa kadi tawaɗo no wondi on mboroso ko jibinande Sénégal najo ha joni koye on fannu keddoɗen guiɗa aljuma noon sanga minuit ne wiyata aseda hono gouverneur mo nouvelle région mo Dakar biteɗo Alhassane Sall o holliri tigui wonde kay dendagal kuule pawnoɗe e yoga e nokkuji e yoga yimɓe nder Dakar ko tawi ɗum kala taw koko fati haɓade oɗon mboroso coronavirus ɗum ittama ha laaɓi hollirama tigui rokki yamirore wonande baruji yeyanoɓe ko fati e boisson ha e duloji kala nde mbawata uddidde puɗɗo golle mumen hano hannirta ni taska noon en faɗa tigui woto sabba tigui ɓoyata ma gouverneur mo Saint-Louis kañumne ma rokkunden yamirore saabu kay ko ɗiɗon région ngaji ɗiɗi woni région mo Dakar e région mo Thiès kañumen tigui pawno ɗeɗon kuule teskede kay koye ndira ɗiɗon région ngaji ɗiɗi wonno foyer woni tigui nokku to oɗon mboroso covid 19 ɓurno sabbinde e nder leydi he ha joni koye on fannu keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aadi kanko e gollitiɓe makko ɓe kolliri tigui aseta hande on ɓe kewa alada hande noɓe kewade kala saaha ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas nayyi ɓennuɗi ko ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayo e nayo neɗɗo kañumen kolkisono tumanoɓe ene mari mboroso coronavirus e nder holkiso he noon temedere capanɗe nayo tawama e jaati ene gondi e rafi o soɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen jeeɗiɗo piccal capantati en jeenayo ene gondi e mboroso e nder ɓen tawraɓe mboroso noon
noon hen capande nayi ko contact civil woni memodirnoɓe e wonduɓe rafi o capande jeenayi e jeegom heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o e beddaji tawa ganda hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓe koliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen temettato e nogas e jeenayi kepti afiya mumen hano hannirta ni paati galleji men capande tato e tato ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɓe tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann tuggi hanki faade ñalawma hande o ko yimɓe jeegomo kawri hen ladialam leydi Sénégal noon tuggi ko mboro sonade leydi faade oɗo saaha joni ɓe jaada capantati e jeeɗiɗi ujunere fawi temedde jeetati capantati e tata neɗɗo fiɗaɓe mboroso hen capantati e ujunere temedde joyi capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo kepti cellal mumen ujunere sappo e tato neɗɗo ko ɗum woni oɗo saaha joni heddiɓe e juuɗe safroɓe hollirama noon hollira ujunere temedde ujunere sappo e tato neɗɗo ko ɗum woni wasɓe pittali men e ñalawma hande o leydi Sénégal en jogui ujunnaji ɗiɗi temedde capanɗe joyi ɗiɗi neɗɗo heddiɓe e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal jiyan ha to Thiès noon ko tana musto waɗi toon ko suka debbo goto tokoso jaranoɗo e duuɓi sappo e nayyi tawa kadi ko gonnoɗo e janggude dognugol moto Jakarta ko kañuma wasi fittade mum e accident o noon waɗi tan ko caggal kay sa ɓenni seeɗa poste de contrôle tawateɗo sara rond point pewɗo autoroute à péage tawi kadi koye axe Thiès fade Mbour ko auto particulier ɗon kañum feriɓe kanko suka debbo gonnoɗo e dow moto ne jangga moto dognugol jota Jakarta nde ferimo ɗo noon omo wonduno e goɗɗo janguinannoɗomo nde heeɓi haqiqa hay ko basɗo fittade mum ko ɗon joli e moto mum doginati e soyde kanko suka debbo mayɗo o noon hay kayit goto tawaka e makko o andaka taw noon koreji makko cuwata o andede ko ɗon tigui sapeur pompier ɓe rodi goski makko ne dodi tigui goski makko tawe tigui to morgue hôpital Amadou Sakhira Maguene guila alkamisa ha oɗo saaha joni suwa taw andede koreji makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal naaɓe hewɓe noon heppannoɓe ko faati kay e oɗo saaha joni nde ɓamtugol lamba ɗiɗon combat ji e nder leydi Sénégal fannoɓe noon oɗo combat taw kadi ko mbiri ngana biteɗo Bombardier ko kañum tigui fonno sippirede Bombardier noon inde mum deftere ko Serigne Dia ko kanko tigui fonno sippirede hollirama noon oɗon combat e oɗo saaha joni o dirtinama walla o haytinama caggal kay kanko Bombardier e oɗo saaha joni o wona celluɗo taw kadi ko rafi biteɗo appendicite ko kañum tigui tawa e makko mo foti opérade ko ɗum saabi noon oɗon combat dirtinama e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ɓeɗon yimɓe hutortoɓe réseaux sociaux ji kane punta yimɓe ne tufo ɗumen taw ko witeɓe super criminel koɓe kalori tigui e nder réseaux sociaux ji ɓe mbawi tigui tufade gorko goto taw ko maçon koɗɗo nder legal bitegal Kermessar caggal nde ɓe tuufimo noon ɓe ƴetti ko photo debbo taw ko debbo garɗo no fewi mbaɗi photo profil eɓe kaldikino e makko ɓe bindikino e makko haaɓe gandodiri e makko ko ɗon tigui ɓe cuuɓi kayiji ɗi sowta debbo téléphone ngaji ɗi noon ene jogui nokkude neɗɗo natata yaltinta ko voix de femme woni tigui sowta debbo eɓe kalda e makko noon eɓe kolliri wonde ko suka debbo haaldere makko haaɓe keeɓi hakkille makko ko ɗon tigui ɓe namdimo nde o fotata terde makko o foti terde makko namdimo kadi nde o filmata kanko hoore makko kala o filmi ɓe neldimo to ɓe namdimo noon kanko hoore makko o namdimo o haaldanno on omo sikka ko debbo kañum nde filmata terde mum filma hoore mum a neldama ko ɗon tigui on andinimo kañum ko gorko no makko ni kadi ne andimo ne andi koreji makko kala enen namdiɓe noon nde o yaltinta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA o rokkaɓe ne tawi ko ɓuuri yawde e yaccade so ɗum ala koɓe saroɓe natal ngal ɓosol ngal e nder réseau ji sociaux ji kala ko ɗon tigui o ñaguiɓe wondema o nelduɗo ɗiɗon coppéreji ɗiɓe mbi kanko noon o jogui hakkille aranimo kay yo yaato police tawa kadi ko tawateɓe e nder Kermessar ko toon tigui o portoye plainte nde plainte porta toon noon ɓoyani ɓen tato wannoɓe ngal badal kañumen foof mbawi yitede waɗade identifié ɓe tawa tigui e oɗo saaha joni koto wuuro Mbour ɓe goni ɗiɗo e mabɓe noon teɓama ñalawma hanki o ɓendinama yesso parquet tataɓo o noon teskama tigui e oɗo saaha joni ko janggowo école e nder lycée janggowo école e nder lycée o anditama kono suwa yitede taw ɓe gone jiilaw cattuko no fewi e oɗo saaha joni ɓe goni tigui koye yiilademo enen mbiya bandiraɓe tan nde mbattata hakkillaji men no fewi nden to ɗiɗo réseaux sociaux ji ha tengtiɗo banggue WhatsApp nden no fewi ko fate guila appel aji vidéo ha e noddude jomum funati mum e vidéo ji kala taw ko ɗin ndewani lawol ne yimɓe mbattata hakkillaji no fewi nden to hen mbeɗe Allah ne suura ɗumen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar so numima to leydi Sénégal ko leydi Mali paaden aseda hanki o nogas mboyi hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas e goto gawo ko sagata gorko goto tawa kadi kañum waɗa yesso damar galle mum kanko baraɗo noon hollirama tigui ko militaire ko sagataɓe dadiɓe noon gaari ha damar galle makko to legal biyetegal château secteur 4 to gawo kañumen jooɓi fittano makko ɓe cuwata o andede noon anda kadi holko saabi ɓe jooɓi fittano makko so tawi en keeɓi ko ɓurɗo
labde mayna ngartu hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jenata sévaré e mbadi sembitinɗen e sembinden e weltinde ɓeɗon dadiɓe ɓe leydi Mali tawateɓe e nder camp biteɗo sévaré ñalawma ñande o ono Muhtara Wan ñande aljuma nde Muhtara Wan ko hoore jagoɗo laamu sabbordu leydi Mali o wawi tigui wattudade e ɓeɗon militaire uji tawateɓe e nder oɗon base ɗum noon ko gam yidde sembindeɓe e weltindeɓe kay ko ɗum saabi noon o waɗi ndiɗon bottari o wottudi e mabɓe ndina bottari noon ɓe ini ɗum tigui ko repade corps avec les forces de défense et de la sécurité de la zone numéro 6 de camp Hamdou Bakary ɓurɗo lolli Bamdou Bakary Bari lolliɗo noon ko baboɗo mo sévaré bottari ndi noon koye programme jillu balɗe tati ngo o kanko biyeteɗo Mokhtar Wan hoore jagoɗo laamu sabbodu ngo waɗi e nder falde e mofti ha joni koye ndin mbadi keddoɗen e mbadi duwanade noon e wandude hommage uji militaire uji warnoɓe e janggo wannogo to tisita e nder leydi Mali tawi kadi ko pelle ceɓɓitiɓe mbanno an juna janggo musgu no feewi ñande aljuma ɓennuɗo noon e nder juma mawka tawateɗo to kam juma mawka tawate kam e nder juma tawde juma tawate ka tigui e nder kam taw Soundiata Keita waɗama toon silki alqurana silkiji alquran deftere quran nde silkama toon duwawuji mbaɗama toon e tawtorede chef d'état major général des armées wondude e oɗon colonel Sadio Camara kañum woni jagoɗo ministre de la défense wondude colonel Sadio Camara wondude chef d'état major général des armées hono général de brigade Oumara Diawara e koreji ɓeɗon waraɓe sehilaɓe men hewɓe mbawi tawtorede e ɗiɗon silkiji e ɗiɗon duwawuji ha joni ko leydi Mali keddoɗen duttuɗen toggawo noon ɗanniyankoɓe hewɓe tawa kadi ko ɗanne suuɗere mbawi artirede e nder leydi Mali e defande gawoɓe hen gartira ko kerol hakkude leydi Algérie leydi Mali ɓe hen ko kerol hakkude leydi Mali e leydi hakkude leydi Mali e leydi Niger hollirama noon koɓe temedere e nogas koɓe temedere e nogas e joyo neɗɗo fuɗɗi artirede kamɓe kala noon hono direction générale de protection civile mo gawo wawi tigui bismade ɓen e jaɓɓade ɓe sembitinde ɓe kamɓe kala ɗum noon ko ñande 17 e ñande 7 nogas lewru mboydi ko nden tigui wawi joddade mabɓe artirde hakkillaji mabɓe ɓe waɗi balla waɗi erago noon faade laamu ngu e faade dendagal yimɓe joom galluji kala nde mbawata namde juuɗe jiifaji ha mbawa fabade ɓeɗo artiraɓe e oɗo ha joni e nder leyɗele mumen ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen e nder leydi Mali noon jagoɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal AD e jaadiɓe mum ɓe mbaɗi communiqué mo tonggode temmetere capanɗe jeetati tati ko fati noon e oɗo mboroso coronavirus ɓe kolliri tigui nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde e sappo e jeeɗiɗo holkiso waɗano tumanoɓe ko wonduɓe e mboroso coronavirus e nder holkiso heɗo hen capanɗe jeenayo e hen capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo woni 79 ka tawama ko filaɓe mboroso coronavirus ɓe noon hen tata ko keñe bam kulinkoro ko tato to wiyete kati ko nayo ko kulinkoro ko goto yam fulila ko tato to wiyete ñooɗo ko neɗɗo goto mofti ko yimɓe tato jeeni ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala koto Bamako e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi hen jeeɗiɗo kepti cellal mumen hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi fittade mum togui hanki fade hande leydi Mali noon yaara oɗo saaha joni ujunnaji jeeɗayi temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen ujunnaji jeegom e temedde jeegom e sappo kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeenayo kawrino hen e ladial e ñalawma hande o ko ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe nayoɓe cellani goni e juuɗe safroɓe e nder leydi Mali se numima to leydi Mali koto Congo Brazzaville padena ko adada hande o leydi Congo Brazzaville dawi tigui sumgoji mum taw ko suɓade hoorejo leydi Denis Sassou Nguesso ko hoorejo leydi ndi ɗan laamiɗo leydi ndi mo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi o laamima leydi ndi fodde duuɓi capantati e jeegom oɗo saaha joni mo ɗaftodira e biriji jeegom goɗɗi fodde million ngaji ɗiɗi e feccere ɓe électeur woni 2,5 million de électeur ko subaka hande o noddama tigui yesso bureau ji fodde noon ko adi ɗum noon fodde capanɗe jeegom ujunere militaire ɓen mbawi no wodde guila alarba ɓennuɗo e mbadi vote anticipé ujunnaji joyi temedde jeeɗiɗi bureau de vote ko ɗum tigui woni ko uddita e nder johli leydi ndi kala bureau ji ɗi noon udditama guila 7 heures subaka ko 18 heures woni 6 heures kikiɗe hande ko nden tigui ɗi uddata ko fati e ɗiɗon woteji résultat ji noon maɗo e balɗe nde ande tigui hol keɓɗo polgu ha joni ko leydi Congo Brazzaville keddoɗen Guy Brice Parfait Kolela ko lundiyanke ngana omo jeeya noon e ɓeɗon taw kadi ko hettuɓe gembe mum kam yidde kay ɗaftodirde e Denis Sassou Nguesso e ɗiɗon sumgoji hollirama noon guila ñalawma aljuma
juma non omo tawe tigi e nder cuuɗi cafriɗi taweteɗi to Brazzaville lamorgo leydi ndi tawa non ko mboroso coronavirus ko ɗum tigi tawa e makko kanko Guy président kanko Guy Brice parfait kolela non hollirama tigi ñalawma hande o fay kikine ne wawi tigi o itte to ɗon to leydi ndi o ɓendine tigi to leydi France ngam yidde safo heɓoyde cellal muɗum safroyede e mbadi évacuation musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on